jam ñale mon jam hire mon jam wale mon jam wete mon de tawno ko non gene fecciri Winndere nde bandiraɓe musidɓe tedduɓe moƴƴuɓe heeɗiɓe yeewiyankoɓe Ayaawo Pinal TV mo sengo Mauritanie min calmini on min jurima on ɗo gonɗon eɗo gonirɗon e joflide Winndere ɗi min bismima on yewtere men e yewtere mon nde gadirɗen yuɓɓinde yontere kala yewɗo saaha tawi ko yewtere men noddirtede koɗo men e nde yontere caggal nde jettuɗen gueɗo jiɗo waɗa baɗo laato ko noon jettirɗen tawi ko nene baba wonɓe sababu wode men e dudunaru en jetti helifaɓe diine helifaɓe aade en mbaadi kuuɓal min bismi moon no hannirta ni ñalawma hannde o bismiɗen tawi kadi ko goto e ɓiɓɓe leñol ngol ko goto kadi e guindenkoɓe leñol ngol tawi ha hannde ko jangguino tawi ko ɗemgal fulfulde gonɗo hen tawi ko duuɓi kewɗi hono professeur tawi ko Mansur Harun JOOB ko kanko bismiɗen ɓurɗo leldirde tawi ko pullo Mauritanie so Allahu lamɗo jaaɓi ma en mbaw yewtidde makko tawi ko toɓɓe jaaƴi ha tendi tawi koye jangguinde e ɗemgal fulfulde e nder leydi Mauritanie ha e leyɗele tawi ko takkiɗi en ko adi foof ma en jewtide makko toɓɓere meɗen adende jangde tawi ha hannde ɗemgal fulfulde holno siforino hanki e sifa muɗum hannde holko wawata haalanden hen gam tigui tigui wawde artinde rende gona hannirta ni caggal ɗum ma en mbaw yewtidde e makko tawi ha hannde ɓesguji meɗen manam sukaɓe men ɓe ganduɗa ko jibinaɓe hannde walla yontande men jibinade hannde nde ɓe keeɓidaki tawi ko ɗemgal ngal no hannirta ni kono saaha foof eɗen jiiye to ɓoggi karalle to banggue sengo Facebook ha yetti WhatsApp jomumen ne binda kono kadi ko bindata ko tawi sellani nde tawno tawi jomumen yiiɗi widde ɗemgal ngal kono kadi ko bindata ko sellani ma en mbaw yewtidde mum holko ɗum jogui to battere banggue ɗemgal caggal ɗum ma en mbaw yewtidde makko toɓɓere meɗen tereɓere ko yewti e deftere nde ganduɗa kanko o windi ɗum tawi ko deftere nde wiyete tawi ko ceekirɗe ɗemgal fulfulde holko wawi haalande en ha tengti e nde ɗo helmere wiyetede ceekirɗe ɗemgal fulfulde o firane no faccirane no hannirta ni rendo ngo wawa ɗum naftorade ko adi foof ceerno Mansur calminade denagal yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV mo sengo Mauritanie musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeeɓoɓe Pinal TV mi salmini on ko musidɗo mon bandi mon Mansur Harun ɓurɗo andirede no wirini ɗo pullo Mauritanie eyyi ko noon ɓe calmitimama bandiraɓe kala calmitimama no hannirta ni ko adi foof Mansur Harun holko mbawata artande en e jangde ɗemgal fulfulde e hanki no wano e yontaji ɓennuyi e yonta hannde o holko mbawata haalande e yonta hanki to banggue jubbude tawi ko ɗemgal fulfulde eyyi hunde foof to fuɗɗode ina heewi dakmude ina heewi welde ina heewi kadi jogade yiɗɓe e abbittoɓe ɗemgal fulfulde e tuma muɗum gadano joguino ko daawal biyeteno ngal daawal hirjino ngal ɗon daawal ngal namdino koko wiyete jewte e jimi e daari e gueɗe baaɗe noon mbawoje yinnude yimɓe ɓe ko wiyete ɗemgal ngal ngal daawal ngal woodi ngal rewi laawol ngal wawi yencinde yimɓe ɓe notitade e yidde ɗemgal ngal e janngude ko ɗum noon woni sababu gadano o kam ɗemgal ngal notitira e oɗon sababu yeehi ha tolnima mudda goɗɗo ɓooyɗo juutɗo kadi to banggue daawal woni yimɓe ɓe ina jangguinira yarlitare kono tuma nde gueɗe goɗɗe je natti e mbaadi janngingol ngol ko ɗum addanno ɗum heewde caɗeele goɗɗe sabu yimɓe ɓe natti waɗirde ɗum tan yarditaare mbattide waɗirde ɗum ko dañde heen ceede e ɗum ina jeyano e geɗe caabinooɗe won e tuma leefre jangde nde e kadi keewgol yuɓɓooji pine tawa mbaɗaani ko wiyetee jannginde ɗemngal ko geɗal gadanal e ndeer ngoƴaaji mumen ɗum ina jeyaa e geɗe ɓurɗe battinde hannde e gonka meɗen to baŋnge jangde haa teŋti kadi ni jangde nde duumiima daawal juutngal to baŋnge happu addani ko ɓuri heewde e renndo ngo janngi hay sinno ni jangde nde ko jangde lesre tan kono kam ko heewi janngi caɗeele goɗɗe kadi ngari janngooɓe ɓe e janngooɓe ɓe ɓe ɗiɓi kadi tolnondirde tolno to baŋnge ganndal addana han kadi ceerno o wattude waawde ruudde nattude arde duɗal sabu kanko e almudo ɓe ɗiɓi heɓtodirde ɗum firti ko daawal keɓtodiral woodi addana yimɓe janngooɓe ɓe ko wiyetee ñaw mbom keewɗen mbiide ñaw haasto ɓe kaasti ko ɓe janngata ko sabu alaa ko hesɗi heen e ko ni woni caɗeele to baŋnge walla waylo goɗɗo e ndeer jangde fulfulde e daawal muɗum kadalal beele to banggue a haali ɗo ko yewtiti yimɓe ɓe e hastude tawi koye jangde hono ɗemgal fulfulde nde ko jangganno ko ɗum tan woni ko jangganno elle won woytotoɓe saaha wonde ɗemgal ngal ala gande ɗe ganduɗa ko juppiteɗe e ɗemgal ngal manam ko wayno gande tawɗe mbatte e nder ɗemgal ngal e foode yimɓe ɓe e wawde janggude ɗum wona tan janggude tawi ko kelme gandenode e ɗemgal ngal eyyi neɗɗo kam ne yiɗi fof ina wawi hujjorade
kono oɗo hujje kam o wawata kadi jaɓade ha ɓurta sabu hande deftere docteur Sy baatugal hiisiwal ngal rendo ngo ni suwa taw tolnade ɗon deftere kosam ɗingol nde ceerno Salif Mbaye waɗi ɗum ne kadi ko gandal towgal yimɓe ɓe tolnaki ɗon woodi ko daawal godgal hakkude janguɓe ɓe e tolno o tolno mbo ɓe jangata o tolno poɗɗo rewde hen o ko oɗon woni doofo liddo kono wona kay wonde hande gandetoɗe waɗaka gandetoɗe ɗe ko ɓuri hen hewde hande nana mbatte nana watta e nder fulfulde heddi ko daawal lombingal hakkude jangde lesresre nde e gandetoɗe ɗe to goni ɗo ko ngal ɗon daawal woni lofgal ɗum waɗi yimɓe ɓe ina goytoro e ɗiɗo goytaɗe kono wona goytogol mbawgol jaɓade en jii e nder rendo men ha tenti ɓe ngannduɗaa ko kañumen ngoni e wiyeteɓe ko daranooɓe ngam janngude walla jannginde tawi ko ɗemngal ngal ene holle sahaa ko jeese jeetanooɗe nden nde ko ɓen tan janngata ngal alaa sukaaɓe heɓɓittooɓe e geɗe mbaaɗe hon noon mbele aan e hoore ma en tant que jannginoo aɗa teski ɗum e nder renndo ngo eyi ne waawi kadi yiiraade noon ina waawi kadi waasde kadi yiireede noon sabu hannde ko janngata ɗemngal ko so a ƴeewi ko sukaaɓe yaarooɓe duuɓi noogaas e huunde hade faade capantati te ɗemngal ngal ko janngaa ko ɓuri ɗiɗo duuɓi heewde firti ko yonto goɗɗo kadi nan ɗon heddii ko yonto o mbele omo heewi no fotirnoo heewde ala o wayaani noon ɗum ne kadi noon ruttaaki e wonde sukaaɓe ɓe nootitaaki heddi ko mbaadi hirjino poɗɗo woodde haa waawa yaadude e yonto o yaada kadi e hirjino waɗeteengo hirjino waɗeteengo ngo ngo wona ngooɗon hirjingo waawngo yaadude e muuyaali hirjinteeɓe ɓe waasatan wonde e sifaa gadano ne ceerno murtude en kirjinirnoo ni ne waawi taw ɗum wonaa hannde ko kañum nafata heddi ko peeje goɗɗe ɓamee baawɗe yiɗnude sukaaɓe ɓe yaadina e yonta maɓɓe e ngoƴaaji maɓɓe mbele eɓe mbaawa yidde ɗemngal ngal ɓe nduttoo e nder duɗe ko ɗum ŋakki kono wonaa kam hujjoraade goɗɗum waasataa taw ɗum nani heen kono ɓuri himmude ko hirjinoo waawngo yaadinde sukaaɓe e yonta o mbele hannde o aɗa yaadi so tawi woni yimɓe mbaɗi duɗe tawi ko duɗe keeriɗe duɗe ɗe ngannduɗaa tawi ko jannginooɓe e koye mumen ene joɓe ma ɗemngal ngal ɓuri waawa yaarude yeeso ma ngartam to baŋnge jannginde fulfulde ɓuri heɓede no haanirta ni e ngonka tan tawi ko wonaa ko jooni ka neɗɗo wiyani yerlitoo walla yerlitaari jannginoo ngam jannginde yimɓe ɓe est ce que ɗum so ɓooyata so ɓooyi tagataa jannginoo woppude ko jannginannoo ko ko goonga kaalɗaa ko ɗum waɗi eɓɓooji keewɗi mbaɗaama laatinaama kadi ni ko faati e jannginde yimɓe ɓe e jannginooɓe ɓe ittude ɗumen e tolno biyeteeɗo tolno yarlitaare so en ƴeewi ɗo e Mauritanie ene waɗi duɗi keewɗe gonɗe e jannginde tawa jannginiraani yarlitaare jannginiri ko yoɓeede jannginooɓe ɓe ɗum ni waɗi ni peeje goɗɗe ɓamanooɗe gila e jannginde e ndeer galleeji haa jannginde e ndeer duɗe haa jannginde e ndeer gure ɗe peeje fof ɓamaama heen feere fof kadi en dañiino jaabtiiɗo ɗumen jaaduɗo heen firti ko wadde ko so jokkaama tan ɗum ina ɓuri ndekete ina waawa saraade haa waawa loowde ndeeɗo yiyande e ɗiɗo eɓɓooji e sara ɗumen saaka ɗumen e ndeer renndo ngo duɗe ma ɓurɗo heewde kono noon yontii han kadi nde yimɓe ɓe mbaawata naftude e nafde ɓeeɗoon waɗɓe ngurdam mumen fof jannginde ɗemngal ngal so wonii ko jannginde ina yoɓee Mansur ɓetooji keewɗi mbaɗaama to baŋnge ɗemngal walla baŋnge ɗemɗe to baŋnge ɗemɗe ngenndiji haa tenti ɗo e ndeer leydi Mauritanie mbele aɗa yaadi so tawi woni neɗɗo jannginaama e ɗemngal mo neeniwal ɓurata waawde faamde ɓurata yaawde heɓindaade ganndal e janngineede e ɗemngal kodal mbele ɗum noon ko sodorde ganndal walla ala ɗum kam ko naamdaaki towde ganndal ngam yiide ɗum naamdaaki kadi wittotoongo cukalel so jibinaama hakkunde makko tan e neene makko e ndeer galle maɓɓe ombo faggoo kelme keewɗe gila e anndude ko nene wiyetee ko nene baaba wiyetee ko baaba yaade e arde e limde ɗum fof ko paggiiɗo ɗum so joomum woppitaama noon wiyaama yo yaha timmina duuɓi muɗum jeeɗiɗi haa naata école o wonta ko mo woppitinee ɗeeɗo kalme ɗe o faggitino limirteeɗe ujunnaaji fof o woppa o ƴettoyaa o faggitoyoo kadi ɗum e ndeer ɗemngal gongal koɗal to makko
wona so andano wiyete no andano nene ne wiyete demgal kodal ngal o jangata ngal komo faggito ɗum ine belsina oɗon suka jangowo o ujunnaji kelmendi ɗi o jogino hade makko naate ngal ɗo ɗemgal ɗum jarani ko neɗɗo ina woɗɗoya hen hakkille woɗɗunoya hen kadi miijo neɗɗo janguɗo e ɗemgal muɗum neniwal ɗemgal neniwal noon woni ɗemgal gurdagal ngal neɗɗo wurdi e muɗum e nder nokku sabu neɗɗo ina wawi nene mum wona jolfo bamum wona pullo kanko wona e haalde sarakullere ɗemgal ngal miijortoɗa ngal ɗon ɗemgal so tawi ko kangal jangirɗa ko nden ɓurata wawde famde ko nden kadi kelmendi ndi paggitoɗa ɗi a ɓeyditto hen kelmendi ɗum noon firtani wasde janngude ɗemgal gongal so tawi en dokki yeru en ƴeewi hanke e nder gure meɗen Fouta ɓesgu jibintoɓe toon walla sukaɓe jibintinoɓe toon ɓe ko kamɓe ɓuuri wawde haalde ɗemgal ngal kala hen ɓe namdiɗa walla mo namdiɗa hunde ene wawi ɗum haalde walla mbiya yo limane ha yetto temedere ne wawi limandema kono hannde so tawi en ƴeewi sukaɓe jibinteɓe e nder rendo men e nder tawi ko ɓesguji meɗen jibinteɗe ne famɗi bawde limde hen ha sappo ne famɗi bawɗo haalandemo konngol pular taw nannani hen ɗemgal gongal jiggoyo ɗemgal gongal nattini hen mbere a sikkani ɗum ɗo défaut woni ko jinnaɓe e hoore mum gaga e wasde jangguinde sukaɓe walla haalande ɗumen ɗemgal mum eyyi sahaji foof wiide tan ina ƴetta woytorandu ina fawa ɗum e ciirol ina heewi addude ko ŋakkande sabu wawata wonde tan jinnaɗo eyyi kono rendo kadi ko rendo ngo e hoore muɗum ina jogo ella sabu ko rendo ngo waasi wadde ko foti wawde wadde ko ha laato walla kadi battina e jiknaɓe oɗon suka kaaleteɗo ko rendo ngo goo rutto yanoya e jiknaɓe rutto kadi yanoya e nder cukalel ngel firti ko rendo ngo e hoore mum foti mahtade e mbaadi farnorade so neɗɗo woni jangtotoɗo fulfulde tawa ina wona e muɗum faaro kadi so jangtima tan ina wona ina ɓeyda ɗum kañum faaro ko nden noon tawa wadde firti ko alay sago gila e nde to rendo ngo safre nde rutto samoya e nder ɓesngu ha yetto e neɗɗo o ɗum noon ko hoko sari e ɗemɗe kewɗe hande sabu nattodirol pine e ɗemɗe ina caabi ɗeɗo gueɗe wonande ko heewi e ɗemɗe aduna ɗe Mansur to banggue jiggade manam ɗemɗe jiggodirde to banggue pine beele ɗum ɗon ene jogui batte ko ganduɗa ene haɗa leñol keddugol ngol yaade walla ala leñol no wawi jiggade e leñol keddugol ngol taw kadi ene yaari yeeso no hannirtini leñol ni dawi tan ko jiggade kala ne ndiyam debbi ɗam yarotako yaroto kay ko ndiyam gonɗam e wamde ɗam wuuri kala noon ko debbi maaya ɗemgal ne so tawi wiyama tan e ngal jiggo firti ko e ngal wawi jogade hattan wawde ƴettude kelmendi goɗɗi eto nannude ɗum e nder ɗemgal muɗum dola dolnude noon helmere ina serti e dengnude helmere ina serti e dolnude helmere ina wawi jiggede nde dole woodi kadi helmere nde jigge nde wasa dolede kono noon ɓuri moƴƴude ko kala nde neɗɗo jiggi helmere dola so tawi a soodi nagge ma coɗɗa ɗum ko e jelɗo ɗum jelde maniri ina moƴƴi nde coɗɗa ɗum nde ha ɓarɗa mbawa anne jeltude ɗum jelde ma nde wona hankadi ko an jeeyi ko ɗum noon woni caɗele e nder ɗemgal jiggoɗa mbasa dolde goppira kono sa jiggima a doli ɗum a fandini a ɓeydi kadi e ɗemgal ma Mansur jaydiyankoɓe ɗemgal fulfulde waɓe na amin ni saha fof so tawi woni jomum ene haala ene jiggo konngol ngol jiida e keddugol ngol aɗa yiyi oɗo jaydiyanke o haalde ni walla o wiri ɗum ni oga ara kadi adda konngol gongol takka ɗon o wiri ɗum ni beele ɗum ɗo jogata ko caɗele to banggue yimɓeɓe hoore mum to banggue famomuye beele yontani hannde ɗemgal fulfulde jogane tawi ko konngol ngol ganduɗa yimɓeɓe fof ko hen ndewata so tawi en mbi ɗum ɗo tan eɗen gandi ko ɗum ɗo woni ko firtata eyyi ɗum ko hunde wande fayida wonɓe ni gollade eko wayni taw ko ɗum tan woni goƴe mumen ina kaɓe hen jamma e ñalawma etade wotidinde gaddinaji ɗi ɗum ko kalta ɗo ko gaddinaji ɗi gaddin fof ina jogui ne haaldirata kono kadi kelme jiggeteɗe ɗe kadi goto hen fof ina jogui ne jiggorto jiggiɗo e anglais addira helmere nde e anglais jiggiɗo ɗum e tuban français adda ɗum kañumne kadi ina jiggi ɗum e france wadde kelme ɗiɗi certude gila to ɗe jiggaɗe naata e ɗemgal ngal ɗe garda kadi e mbadiji ɗiɗi kono ɗemgal so woodi tan wuurde e nder mbaadi muɗum luggindi
tawata ko so yonta ina yaha ina yawta ko ɓuri jaalade ko ɓuri yuɓɓude ko wona e jaalade helmere heddinde nde ko noon tan maytir sa yi sahaaji fof ɗemngal helmere ina wona heen haa ɓooya nde ɗon majja tawa kadi wonde kadi ara loma nde ɗon lomto ɗum ɗum ne ko hunde fonde dareede kono hannde ina waɗi goomuuji mbaaɗo no goomu fulo e witto ina waɗi yuɓɓooji goɗɗi baɗɗi fayida ɗi hoɗe ɗi ceerno ahmed soukayrajo ko kamɓe ɗumen ngoni e waɗde ko faati e etade wallude jayndiyankoɓe ɓe haa mbatta haaldude geɗe baɗɗe fayida so en teskiima hannde ma en taw e ko ɓooyaani ko tan e udditgol radio fa yimɓe ɓe mbatti nande helmere ko wiyetee taskara wona programme taskara wonno enen en ngalaa ɗum kono ari to naatti e kelmeeji men hannde haa so neɗɗo ari haalde ina waawi wiide taskara ka te ɗum ne koko noon tan firti ko so yimɓe ɓe mbatti jotondirde so mbatti haaldude tan ma won helmere heen wootere jaalotoonde dow keddiiɗe ɗe ɗum ne kadi noon ko daawal waɗatnoo Mansur ko adi eɗen gudda nde ɗo yewtere sabu e lewol jogorooɓe ngoƴƴa sahaa fof won ɗemɗe ɗe ngannduɗaa ene natto woodde so tawi woni ɗemngal haalaaka wittaaka daranaaka no foti darreede ni so ɓooyi koko natara woodde mbele a hulanaani ɗemngal men e hoore muɗum e oɗon fannu walla yettaade e ngal ɗon daawal ko fayi arde ko ɗemngal ko geɗal batngal faayida potngal reeneede e hisneede kono ɗemngal maayde muɗum fawi ko e renndo mum ne hasii neɗɗo wiima tan ɗemngal ngal ko ngal maayowal on mbiyoowoma noon o ɗemngal ngal koko maayi e nder makko kono goɗɗo o gonɗinɗo wonde ɗemngal ngal maayaani e nder makko gonɗini maayaani ma yi hay sinno e ngal woni e maayde ma o salo kangal ngal wonata ko e maayde firti ko wadde ɗemngal kala pooɗontooɗo naatonoo wonde ɗemngal ngal woni koye maayde yo faam wonde ɗemngal ngal adii maayde koto makko ɗo kanko kono ɗemngal maayirtaa ni ɗemngal maayirta momtorto koye duuɓi kalke limirteeɗi e nder temedde ɗemngal kadi ina maaya e nokku suppitoroyo nokku goɗɗo ɗemngal ina wuura ɗo maayaɗa haa teŋti noon e ɗemngal caringal baangal no fulfulde ni neɗɗo oto miijo oto hiiso wonde e ngal waawi maayirude ni ɗum ko funti waawaa wonde sabu maayii to Mauritanie kono wurtii to Cameroun maayii to Cameroun wurtii to Soudan kono Allah waɗi kam oɗo sahaa hannde mo gonɗen ɗemngal ngal woni ko e daawal muɗum jiitondiral ɗemngal ngal woni ko e daawal muɗum jeyangal e daawe ɓurɗe mawnude e waawde muɗum daraade waawde wuurde e jokkude golle ko noon Mansur a jarama ɗon laaɓi sen payi e toɓɓere meɗen wonde ko yewti e bindin ɗemngal Pulaar haa tinti e yontande hannde tawi ko woodani nde e nder leñol ngol wonɓe e nder ɓoggi karalleji gila Facebook haa yetti WhatsApp woni heen kala windirta kono weli ɗum taw kadi heɓidaki ɗemngal ngal beele ɗum ɗo ene jogii batte e nder ɗemngal wala ala ine jogii batte e nder ɗemngal heen sahaaju ina bonna walla ni ko ɓuri heen heewde ina bonna sabu so mi yii tan ina winda hankadi mbiyanmi ko mi yii ɗum ina winda mi meeɗi haaldude almuudo gooto e nder dingiral min ganndotira woodi ko kaalmi tan o wii kam ɗum sellaaki kono o yonndinaaki ɗon haa ɓooyi kadi o wayno nimsiɗɗo ni ko haali ko o rutti o wii kam ko onon ngaddata doosɗe tan oɗon pawa yimɓe haalanam to ƴettuɗaa ngal ɗo doosgal mbimi mo min kam kaalantumami tan wonde ngal ɗo doosgal nanmi ɗum koye ceerno gooto ina wiyee Mansur Harun Polomolitaire o ruttiti o wi kam ɓayde tan nanɗaa ɗum koye ceerno Mansur Harun Polomolitaire firti ko ina selli sabu kanko janngini ceerram wadde firti ko kala neɗɗo baɗoowo ellaaji baaɗi ni sa waɗii tan neɗɗo goɗɗo ne abbidorta e ma tan ko innde kono wonaa anndude jayndiyankooɓe noon ɓe jogotoɗen ɓe haalooɓe ɓe ko ɗum waɗi ko alay sago ɓe mbaɗa ko waɗi faayida so wonaa ɗum tan goɗɗo ñembatɓe tawa ñembiɓe koɓe boni ɗum noon ko yiru tan kollatnoomi haa joomum waa famde moƴƴi ko so neɗɗo ina haala fulfulde yo haal fulfulde sellude so tawii kadi o winda yo windu fulfulde regiinde sellude e sabu kala nde o waɗaani ɗum ko gacce mawɗe to makko goɗɗo korsinnooɗo mbo sabu ko waɗata ko so waawi teskitaade e makko joɓɓi keewɗi tan
ina wawa usta ɗum e makko ha tengti noon kadi so waɗama e ɗemde goɗɗe jomum wona e ñingde tawa kadi so waɗama e ɗemgal ma a ñingata ɗum fof noon koko foti haɓede. Mansur so tawi woni neɗɗo windi manam no tubankore wiyata article e nder français ne hersa wadde hen tawi ko joɓɓi sabu anje ɗum ñiŋede walla wiyede heɓidaki ɗemgal ngal kono so tawi jomum ari e ɗemgal mum nenewal ngal sene windi ɗum mataw windirta tan kono welira beele wona teskiwo mo jiguiɗa ko yimɓeɓe e koye mumen wasde janggude ɗemgal ngal sabu hannde elle to banggue manam tappirde koɓe mbiyata tappirde e ɗemgal pulaar fulfulde ne woodi e nder téléphone aji ɗi kala mbiɗa sikki kala beelaɗo windude ko feewi ne wawi ɗum windude beele a sikkani yimɓeɓe ko famɗude tolno to banggue ɗemgal ngal e wasde ɗum janggude ko ɗum saabi bindino famɗude tolno nani hen saabu so neɗɗo wawi kam moƴƴinat ko wawi ko heddi ko wasde hormade so neɗɗo wawa yo janggoy sabu an so tawi ka jaydiyanke walla ni hay sa wona jaydiyanke ka jaynowo ko joguiɗa ko e nder gueɗe rendo ɗe wat feere juɓɓina ɗum feewa mbaɗirani foti hanirde ni mbaɗirani wonde ko jawdi ma an aɗa foti moƴƴinde ɗum ha moƴƴa kono ɗum ɗo hen gueɗel ko wasde tigui hormade ɗemgal ngal e wasde kadi andude wonde so waɗi ɗum ma ñiŋi sabu wiyata tan ko ni tan yimɓeɓe mindirta yo woppir noon ɗum ni kadi wona ko ina walla ɗemgal. Mansur holko saabi won yimɓeɓe ganduɗa ko heɓidiɓe ɗemgal ngal ko wawɓe ɗum nane nder ɓoggi karalleje kala ñalawma kala ko winda e nder ɗemgal ngal kala ko fewani jomumen kewani satade wonde windu ɓur fewani ɓe holko cikkuɗa ko waɗi ɗum beele waɗi ɗum ko jomum so tawi woni haali ko anje ñiŋede walla haalide ko boni e ko way noon. Eyyi ɗum kam a jabtima ko noon tigui hen sahaji ma haalan jomum kono wonno ko an tan haalata ko ɗon tan haɗata moƴƴuno ko tawa so jomum haalanama ina watta hen hakkille gongol moƴƴuno ko so tawa ko rendogo e hoore muɗum way noon tawa wona tan an jangguɗo o aɗa haala ɗum ñande foof ina haale waɓen Amadou Tidiane Kane en ɗum ko ñande foof ina kaala joɓɓi baaɗi ni e woɗɓe ɓi modibbo en ina mbaɗa ko wayni kono noon ko ɓe mbaɗata ko haɗata tan ko hakkude maɓɓe ɗo ko rendugo foti salade hankadi joɓɓi hen sahaji mbaɗeji tawa tan ɗiɗon joɓɓi ina mbasno wawde wonde e nder haala ha tengti noon kadi tawa noon koye ayawuji kabrirɗi bawɗi wonde foof. Beele yontani hande o yimɓe jogo manam ko mbiyata campagne walla mbaɗen herjino gummoɗen mbawen famminde tawi ko yontande nde waɗoɓe ɗum ɓe beele gummo e ngal ɗon dawal beele yontani hande ndeɗon feere ƴette beele wawde hisnude ko windete ko e nder ɓoggi karalleje ɗe e ɗum ko wona yontani ɗum hankadi ko alay sago ɗum waɗa waɗi saaha kabrirɗe ɗe jaynirɗe ɗe kewirani e no kewiri joni ni nden ko ma neɗɗo yaha télé tan walla radio nde ko haali ko nani joni noon ko neɗɗo foof ne jogui télé e radio e nder jeyba mum téléphone mum ko ñande foof ina jayna ko yiɗi ina jaynira ne yiɗi ina welira ɗum firti ko hankkadi tolnima to yimɓeɓe mbawata tigui wawde ɗowde e yuɓɓinde e famminde ne ɗum ɗo foti gollorede ha wawa naftude leñol ngol wawa naftude kadi ɗemgal ngal. Mansur a jarama ha joni eɗen jokki yewtere men nde mbiɗen ñalawma ande o bismiɗen ko Mansur Harun JOOB ɗo lollirde pullo Mauritanie tawi ko jangguino no ɗemgal fulfulde gonɗen duuɓi kewɗi kono kadi ko kalfinaɗo jangde tawi koye tabital pulago mo Mauritanie ha joni Mansur eɗen jokki yewtere men ko ɓoyani ko walla e lebbi ɗiɗi jewtuɗi a windi deftere wiyetede tawi ko ceekirde ɗemgal fulfulde ko adi fof ko woni ceekirde ɗemgal fulfulde. Ceekirde wona gueɗel bemgel famminirde ni tan goho eɗen gandi enen fof kam ko woni seekde firti ko ƴettude hunde fecce ɗum e pecce ɓe pota ɗe mbasa fodde seekde bagi seekde ɗerewol ko ɗum firti ɗum koto banggue haala kono so en garti to banggue ɗemgal seekde nattat firtude ɗum seekde wontata ko soɗde woni e gueɗe e nder ɗemgal ha wawa rokkude ɗum mana goɗɗo walla ni mbaadi gondi ndi sertude e mbaadi garandi ndi ko ɗum wiyete sekirde to banggue ɗemgal wonno kadi kalɗen koto brosɗe celluka wadde kuccinɗen ceekirɗe ɗe wona laɓɓe kono ko gueɗe goɗɗe e nder ɗemgal koye gueɗe goɗɗe e nder ɗemgal Mansur ndeɗo deftere holko cikkuɗa maɗum wawa naftoyde rendogo ha tenti ɓe ganduɗa ko joguiɓe tolnoji e nder ɗemgal ngal. Ko adi fof maɓe dañ koɓe jangi maɓe jii hen jiyanɗe ne wawi tawa ɓe jiyano ɗum e defte goɗɗe ɗe saabu ndeɗo deftere ko jencudi witto ko ina tolno e nder duuɓi 4
ende waɗi ende loowi ceekirɗe ni goɗɗe kese ɗe ngalaano ceekirɗe defte jawtuɗe ɗe kaalooje walla paatuɗe ko wiyetee dosɗe celluka mande waawa wallude ɓe e safrude won e laƴanɗe ɗe ɓe keɓatnoo e nder haala wonaa kamɓe tan ni janngooɓe hay ɓe janngaani ɓii modibbo ine wiya heen sahaaju e joɓɓi ceekirɗe wiya mi tuubinii Allah mi tuubinii Allah to maɓɓe kamɓe so neɗɗo wii mi tuubinii Allah ko ƴettude Allah aɗa tuubna yo Allah dandu en tawa kanko o yinnoo wiide ko mi tuubanii Allah tuubande Allah tuubande Allah woni mbaɗaa ko feewaani jahaa to Allah aɗa yaafnoo aɗa nimsa ko mbannoɗaa ko kono tuubande Allah e tuubinde Allah ko geɗe ɗiɗi ceertude ɗum waɗde ko heen sahaaju neɗɗo ina haalanii ko haala tawa haala ka ko faanditinoo ko wonaa ɗum o waɗi ɗum ne noon kadi so tawi waɗii ni kam e ndeer diine firti ko on ne foti waɗde kaffara alaa ko haali noon geɗe goɗɗe boɗɗe ɗi keewi e ndeer ɗemngal ngal to neɗɗo haalata tan tawa ko haali ko puyka jalniika sabu makko waasde anndude hoto fonnoo darnude ndeeɗo seekirde walla ndeya seekirde Mansur so tawi en paami ndeɗo deftere moni kala ene waawi naftoraade ɗum ngam to baŋnge haa hannde o woowlango konngol sabu en teskima e nder renndo ko kaalɗaa ɗo jooni ko haa tenti yermu dokkuɗaa ɗo o sahaa won haalooɓe ko ngannduɗaa ni e mataw ko huccaani e wuro so tawi woni a haali so a wii sellaani joomumen keewi ko wiide ko kaali ko ndi selli e geɗe mbaaɗe hon noon joomumen janndoro ndaro ngam wiide ko kaali ko ndi selli mbele ɗum ɗo jooni neɗɗo mo jaɓataa on ceede mbiyo tan ko haali fof walla ko waɗi fof no feewi ene waawi faamde won geɗe haa tenti e helmere kaalɗaa ɗo jooni de mbele joomum ne waawi faamde ɗum ɗum tigi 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 no haandirta ni eyi deftere nde kam nde waasataa taw wonde tolno nde jogii to baŋnge towde kono noon laabi dewaaɗi ɗi kuutoraaɗi ɗi ina etii hoybinde deftere nde haa neɗɗo kala waawa naftoraade ɗum puɗɗiiɗo walla jaaɗo kam haa tolnii e tolno waawde janngude ko wiyetee dosɗe celluk en walla ko yerondiri heen ngal ɗo damal ma eto waawde wallude ɗum haa waawa faamde holno foti golloraade walla huutondirde e ceekirɗe sabu ceekirɗe wonaa gootel wonaa ɗiɗi wonaa tati ko keewɗe e gootal heen fof ine jogii to nafata tawa gongal ngal nafataa so mi wii mboɗo hokka yeru tan so mi wii udditde damal ɗo neɗɗo fof ina anndi ko damal ngal ko ngal uddino ngal mboɗo uddita ngal so mi wii mboɗo sanca jubbol yimɓe fof ina nganndi ko jubbol ngol ko ngol cañinongol ngonmi e sancude ngol taa woni ɗo ko seekirde taa kono so mi wii wonde mi artii gese ma en paam komi jaanooɗo gese ngartumi nattumi mbasmi yaade gese ngartumi gese kono so mi wii mi defii mi deftii neɗɗo ene yananaa ko mi defɗo haa par kono noon mi deftii ɗo fof wonde ɗo ko alkulal taangal ɗo ko seekirde e sifaaji muɗum ɗiɗo won heen to wonata luundaade ko waɗanoo ko mi defii mi deftii mi arii mi artii kono so mi wii mi arii mi artii komi jaaɗo ngarmi duttiimi kadi ngartumi ko gartugol ngol pillitiimi ɗum laabi keewɗi kono so mi defii mi deftii eɗen jananaa ko mi deftii oɗon ko deftude komi nattuɗo defte komi baɗɗo ko luundi defte woni jippinde barme ko noonne kadi mi udditii taa gonɗo ɗo o ko taa duttinɗo taa bayluɗo uddude ko uddinoo mi udditii kono noon mi ñaamii mi ñaamtii mi anndaa ko mi ñaamnoo ɗo laawol gootol mi ñaamii ɗi laawol ɗimmol te so mi ruttiima to uddidde ma en taw jiidaa wadde alkulal taangal tan e ngal waawi jogaade sifaaji keewɗi ko noon kadi ceekirɗe keddiiɗe mbayi Mansur a winndii nde ɗo defte keewɗe winndaama e ndeer ɗemngal fulfulde kono elle sahaa winndooɓe defte ɗe ne ngoytoo ngam waasde heɓde ko cohlunoo heen ko walla njiɗirnoo ɗum ni mbele renndo ngoo haa jooni ene ronki salima faamde walla kam ronki faamde winndooɓe defte ɓee ko mbaɗata e njeñcude to baŋnge binndugol defte ɗee ko ngartam keɓereede heewde ɗam mbele a sikkaani ɗo ko fayi arde ko ma yimɓe ɓee hankkandi ni ngam winndude ɗum walla winndiyankoɓe ɓe ma ngam winndude tawi ko defte tawi ko pulaar ngam waasde ɗum waɗde njeñcude eeyi ɗum kam ko hunde mawnde goonga kaalɗaa ɗo so a ƴeewii ma taw
deftere ni mbirumi ni nde ɗo deftere walla ngal ɗo damal e nder dosɗe celluka wiyeteɗe ceekirɗe waɗa koye nder duuɓi 4 jobdi gollal noon e nder duuɓi 4 ko wona hunde yeltokosel kono yuɓɓoji ɗi nana paama sa yii nde ɗo deftere nde waawi yaltude ko sabu yuɓɓudi wiyetendi Fouta Media TV gaddi muulgol ngol ɗum ko hoybinande binduɗo deftere nde ha deftere nde nde waawa sarade wasata noon so tawi yuɓɓoji ɗi jogiima hakkille mo Fouta Media TV jogii o e waawde muulde defte winduɓe ɓe so ma wallu ɗum ha coggu ngu weeɓa so ɓooyi yimɓe ɓe jogoo hankadi yidde e waawde soodde defte ɗe e sembinde kadi ɓeɗon windoɓe defte Mansur deftere nde ko yalti faade ñalawma hannde nan tolno e lebbi 2 beele wonko fuɗɗa soydede to bange ko mulno ɗon ko wonko fuɗɗi yaade hen moƴƴi walla ala geno yettama deftere nde nde sarima deftere nde kadi e nde yaha Fouta Media yaltinno hen tan ko ujunere deftere ujunere deftere nde no ndi feccirani ko leyɗele ɗi fof walla kam ko ɓuri hewde e leyɗele deftere nde nan toon te kadi e nde jara ina ɗaminani so nde joofi e no nde sohlirani ina wawi tawa mulko ɗimmo mum ma waɗ hay sino ni ko ma leel kono kam ko deftere nde nde soodama Mansur beele ko ndeɗo deftere wotere gadiɗa e windude e nder ɗemgal fulfulde walla ɗe jogii defte goɗɗe so tawi ko bindaɗe ɗe muula walla ko bindaɗe suwa muule taw eyi ɗi ngoodi defte goɗɗe kaalen kuccaɗe sabu ko baɗɗe fayida eɗen jogii deftere hiisa waɗande tawa ko lesre hiisa defte mum ine keewi kono noon ko mbaadi karallagal huutoro ngal ɗon han ceerno o waawa famminde almuudo o ko ɗum woni heen fayida e deftere nde mbaɗɗen nde wonaa sabu wonko hesɗata heen ala kono ko deftere loowde karallagal jannginirgal hiisa woni mathématique calcul tan tokooso les o mbele jeeyowo o ina waawa huutoraade ɗum kañum e sifa jaawɗo e nder njeeygu muɗum walla e nder golle muɗum kakidiiɗe ene woodi deftere wonde nde gasi nde woni tan ko e saatu muɗum sakkitiingo faatude e ko wiyetee karallaagal jannginirgal ɓaawo momtugol human binnaagu ton ne renndini karallaagal jannginirgal momtugol human binnaagu e karallaagal jannginirgal ɓaawo momtugol human binnaagu ko wiyetee alphabétisation et post alpha ɗum ne ko ne waawi tawa ɓooyataa kayre ne nde meeɗa muuleede nde yalta wallitirde noon ngam etaade wallirde ɗum ɓeeɗoon jannginooɓe ɓe heɓtondirooɓe e almuɓe mumen e tolnooji heen sahaaji ko ɗum waɗi deftere nde ni muuleede walla eta e yiɗeede muuleede ko leelaani ɗum noon Mansur so tawi wadde jencude e deftere ceekirɗe ɗemngal fulfulde heɓini yiɗiraani beele aɗa jogii miijo ko dañaa heen e ngal fof wattoyde ɗum e ɗeeto defte leñol ngol kadi waawa ɗum naftoraade ina miijaa wadde heen geɗe naftooje haa teeŋti e cembinooje binndugol sabu ni heewi defte bindaaɗe haa keewi joomum en ina jogii saqqeende muulgol mumen eyi ɗum ne kadi ko laawol tan wonnoo ko peeje tan mbaɗanoo haa yimɓe ɓe mbaawa anndude ɗum ina aamnoo nde mbaawa rewnude heen e sabu yimɓe jogii caɗeele gadane ɗe fof ko waawde windude deftere muulde deftere e sarde deftere nde ngam yeeyde kono laabi carirɗi ɗi ngalaano ko ɗum waɗi ngol ɗo laawol eɓɓanaa laabi carirɗi leydi fof ƴeewa heen neɗɗo baawɗo jogaade defte ko mbele gongol so ɗum ɗo waɗii ko waynii waɗii tawa hankadi en nganndi nokkuuji ɗi defte ɗe njahata tawa njettoto tan paya ɗoon yimɓe ɓe kadi nganndira ɓeen ɗum ɗoon nafa ɗumen wona safori nafori Mansur koye hojomaaji meɗen battidiiɗi e yewtere nde gonɗen so tawi woni neɗɗo yiɗi heɓde tawi ko deftere nde ɗo no ceekirɗe ɗemngal fulfulde holto wawata rewde holɓe wawata jokkodirde haa wawa heɓde nde eyi ina waawi jokkondirde e Fouta Media TV ina waawi jokkondirde e ɓamtaare
ɓamtore fedde ɓamtare pulaar mo Mauritanie ina waawi jokkondirde e tabital pulaar mo Mauritanie ɗum ko e nder leydi Mauritanie kono to Sénégal ina waawi jokkondirde e Haruna Moussa Ndiaye to Mali ina waawi jokkondirde e Ousso Ba to Cameroun e Nigéria jokkondirte ko Galo Gouro o to France eɗen jogii toon fodde JOOB e Umaral ɓen nan to Europe to kalfina jeygu ngu ko ɓe woni yeeyoɓe defte defte ceekirɗe ɗemngal fulfulde konngol ma wasiya manam faade renndo ngo denndaangal hettiyankoɓe tawi ko Pinal TV mo sengo Mauritanie mbiyanmi tan ko musidɓe tedduɓe fulfulde ko ɗemngal jaajngal belngal dakmungal ponngal reeneede ponngal farnoreede kala pullo to woni ina foti daraade addude ballal muɗum ene ɗemngal ngal ɓamtori mboɗo sikki ko ɗum woni ko nafata en nafata ɗemngal ngal nafata renndo ngo kadi wallata en e yaltude e majjere enen e denndaangal ɓe ngonnduɗen e ɓe kodduɗen eyyi ko noon Mansur Haruna a jarama ɗum noon min jettima kaadi jettore caggal nde mbawɗa waddude amen hono nde ɗo yewtere Fatam Lamire eɗen jakori tan ma bandiraɓe mbawa hebde hen ko ganduɗa enen nafa ɗumen no hannirta ni ko noon jettirten tawi ko dendagal ɓe ganduɗa ko kañumen goni yadunoɓe men e nde ɗo yewtere no binɗen ni ñalawma hannde o bismiɗen ko Mansur Haruna Diop ɓurɗo andirede tawi ko pullo Mauritanie bindude tawi ko deftere ceekiri ɗemgal Pulaar kono kadi ko jangguinoɗo ɗemgal fulfulde wonani duuɓi kewɗi ɗo e nder leydi Mauritanie ko kanko woni kalfinade ko yewti e jangde tawi ko tabital Pulaar mo leydi Mauritanie ɗum noon kankone en jettimo no feewi kadi en jetti dendagal ɓe ganduɗa ko kañumen goni équipe technique mo Pinal TV wawɓe yaddude e meɗen hono nde ɗo yewtere ha wawi latade no fulɓe keewide ni so tawi woni gamire tiggo juuti Allah ne weela kono kadi nene baba ne nangue e juuɗe en jetti caméraman guiɗe réalisateur ha yetti caméraman yetti son ha yetti tawi ko joguiɗo hono lumiére kamɓe kala en jarnimama no hannirta ni ɗum noon dokkodiren aadi yontere fande so weeli gueno kirene jaam